عضوان، وهذه الأعضاء منها ما في الإنسان منه شيء واحد، ومنها ما في الإنسان منه اثنان فأكثر. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en ka diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu reenu mo, ayna mo, pooɗa balɗe makko ɗen, moƴƴina battane men en fow, enen e makko. O addi ngal dambugal ɗo, o wi'i, babun, dambugal, fi diyatil a'da'i, fii diyaaji tere ɗen, wal manafi, e diyaaji nafooreeji ɗin. Ngeli en janngi embere diya wonkiiji ɗin. E o jantanino en wonde wonkiiji ɗin, taman no wi'e wonki no fota, kono joom wonki no ɓurdi. Ko imma hara joom wonki kin ko julɗo, gorko, dimo. Ma hara joom wonki kin wonaa julɗo. Ɗon kan no waawi hara ko dimo, gorko. O yewti en wonde dimo, gorko, julɗo, diya makko on, si ko gelooɗi, ko gelooɗi 100. Si tawii no ko julɗo, dimo, kono ko debbo, ko feccere mum, gelooɗi 50. Si tawii wonaa, koni ko julɗo, kono wonaa o dimo, woni gorko ɗon, woni debbo, ɗum ɗon ko embere coggu ngun wona e ndaare. Si tawii wonaa o julɗo, ko o gorko, kono ko e ahlul kitaabi en to o jeyaa, o wowruno woni ko dirhamuuji 800 woni diya makko. Rewɓe maɓɓe ɓen ko feccere ɗum kadi, feccere worɓe maɓɓe ɓen. O sifanike en ɗum kadi diyaaji ɗi, lasiliiji majji on, o wi'ino ko gelooɗi ɗin, woɓɓe inni gelooɗi ɗin, ko ɗin ɗon tun woni lasili. Ko lutti kon, ko si tawii gelooɗi alaa, si ɗum ɗon waɗee. Woɓɓe inni o, ko lintaa ko onon fof gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin, e conci ɗin, e mbuuɗi ɗin dirhamu, e mbuuɗi diinaar, ɗii ɗoo jeego ɗi fof majji ko lasiliiji. Ko heɓuɗaa feere woo. Maanaa ko senndi ɗin konnguɗi ɗon ɗiɗi, mo wi'i ko gelooɗi ɗin woni lasili. Si gelooɗi no woodi, a addoyii na'i, oya no waawi salaade fes. Oya no wi'i, non. O adday ko wi'a ko original on, naa coggu ngu. Mo inni ɗi fof ko ɗi lasili, haray ko adduɗaa ɗum woo ko oya jaɓu. O alaa choix. Choix on ko an mari, an ittoowo. Ɗum ɗon en gaynii ɗum ɗon. Jooni non, no waawi tawa o bone yanaali e wonkii kin, maanaa on tigi maayaali. Ko tere ɗen, ko teral boni. Mo bonni teral goɗɗo, taƴii wano junngo goɗɗo, maa taƴii kolli makko ɗin, maa ittii mo ñiire nden, maa tufii mo, maa ittii nowru makko ndun, maa fusi yiitere nden, e misal. Ko honɗum mo haani yoɓude? Jooni no woodi e ɗin barmeeji maa tanaaji ko tawata waawataa ko yottaade. Ko waɗi en waawataa yottaade embere ko o waɗaa kon. Ko e maa ɓurta maa jaasa. Ko ɗon naa yottagol fes, ɗum haray ko coggu ngu. No to ko tawata hii, ɗum ɗon waawi yottaade. Ko taƴi jooni wano nguyre, ko honɗum kiɓa tun wonti, ko ɗo taƴi ko ka fuɗi ɗon. Ka nguyre, an kadi ko makko no waawi taƴeede ka nguyre ɗon hara no fota de. Ɗo si ko tembete o taƴiri kun, si oya muññaaki, mo kun taƴa e junngo mum, mo sariya ko wi ko oya kadi kun mum kun taƴe. Mo ɓe mara junngo, ngo tawata e hondu siɓaturu alaa, tew e tew. Jooni non, ngal dambugal ɗo, ko ɗum ɗon ngal yewta en. No ara kadi hara ko nafoore, teral ngal hara no ɗon, kono fonction maggal on boni. Andi teral ngal, Ɗon on shakhs on, haray ngal yi'o, si ko ngal ɗon itta fes, no annda haray kangal e nafoore maggal on ngal yaadi. Mo taƴi junngo goɗɗo, haray junngo ngon e nafoore mum, ko junngo gollayno kon haray alaa hannde kadi. No waawi paralysude junngo ngon, waɗa goɗɗum e makko ɗaɗi ɗin ɗi laasa, tawa junngo hannde kadi waawata, ngo toowata, ngo jorata, ngo ƴettata, ngo jonnata. Kono himo ɗon kanko. Ɗo ko nafoore nden iwi. Ɗum ɗon kadi no waawi si ko kanko fof ko iwi. Mo bantike goɗɗo won son. Bantu mo waɗi tawi nuno ɗo nanta hannde kadi few. Ɗo sa ari a wowliri ɗo nanta fes ko hum. No waawi hara noppi ɗin ɗi non, ɗi ronka nande fes. Ɗo hino noppi ɗin kaa ko nowru no ɗo, wuddira nowru no gaa. Kono nafoore ko nowru no waɗayno kon gol fonction on alaa. Ko ɗum wiyetee almanafi. Jooni no waawi goɗɗo adda jooni ko ɗumanni wano laser, waɗa e gite goɗɗo, ko jalbi haa tawa ɗum ɗon yara ndiya yitere nden, tawa yitere nden yiyata hannde kadi. Kono so a yii on ɗino kunni no waɗa ni, sikka e mo yiya. Tawa forme yitere nden hay fus waɗaani. Kono nafoore ko yitere nden waɗaynoo ko waawataa waɗde hannde kadi. Maana hino ampoule o, kono courant alaa nder ton. Ɗo kadi no waawi so fusu yitere nden. Ko ɗum o sifanto en ɗo. O wi'i, awwalan diyatul a'da, arano on taw diya tere ɗen. Qala ba'dul ulama, yoga e karamokooɓe inni, fil adami 45 udwan. Neɗɗo on no mari tere 45. Woɓɓe calcul tere neɗɗo on, tawi hawri tere 45. Wa hadhihi al-a'da'u, ɗe tere ɗo, minha, no e majje, ma fil insani, ko tawata no e neɗɗo on, minhu, e mum, shay'un wahidun, huunde wootere pet. E ɗe tere, no woodi tere goo ko gootal pet woni e neɗɗo. E misal, gorko, tuuba ma, non ko gootum, ɗiɗi alaa ton. No ton, wa minha ma fil insani minhu isnani fa akthar. No e ɗen tere ɗon ko woni e neɗɗo tawa ko ɗiɗi ɗiɗi. Ma hara ko ɓuri ɗiɗi. Juuɗe ɗen ko ɗiɗi, koyɗe ɗen ko ɗiɗi, undi hoy koy ko ɗiɗoy. E gite ɗen ko ɗiɗi, noppi ɗin ko ɗiɗi. No ton ko ɓuri. Wano furuli gite ɗin. Ko ombata, hiɓɓoto omba yitere nden ko mara nden. Ko nayi, yitere ɓen no mari ɗiɗi. Kinal ngal, ko ngal composé ko piiji tati. Ko gatruufuuji ɗin ɗo ɗiɗi, e maari mum ɗum ɗo. Jooni noon, ɗiɗo diya on ko selon no woniri noon. Ko tawata ko piimu gootum pet woni e neɗɗo. Kun alaa ɗimmo, kun ɗon mo itti kun, ko diya timmuɗo. Ko tawata ko ɗiɗi on tigi mari, gooto kun ko feccere diya, ko e ɗiɗoy noon ko diya timmuɗo. Ko tawata kon ko nayi, gooto kun ko nayaɓal diya, ɗiɗoy kon ko feccere diya, ko e nayoy noon ko diya timmuɗo. Ko ɗum o sifantono o inni, fa ida talifa, si tilfike, ma fil insani, ko woni e neɗɗo ko, minhu, e ɗum ɗo, shay'un wahidu, huunde wootere, tawa ko huunde wootere pet woodi, si ɗum ɗon tilfaama, o wi kal anfi, wano kinal ngal, wal lisani, e ɗenngal ngal, wal zakari, e tuuba ba, ɗo, fa fihi diyatu, fa fihi diyatu tilka nafsi, haray no e ɗum ɗon diya ki wonki. Diya wonki kin haray ko ɗum ɗo yoɓante. Maanaa mo taƴi itti ɗenngal neɗɗo. Taƴa ngal bugo. Ka médecin yahe ñawnde, o heddo, imo wuuri kono alaa ɗenngal. O yoɓante diya wonki. Ko noon si ko nafoore ɗenngal ngal, piyi goɗɗo, piggal haa o mboɓi ɗi, tawi o waawataa wonde hannde kadi. Hino ɗenngal ngal no toon, kono ngal alaa fonctionde. Ɗon kadi ko diya timmuɗo, diya wonki. Ko noon mo itti kinal ngal, iza u'iba jada'an, si kinal ngal fof ngal ɓoraama, ngal ittaama no ngal woniri noon, ko diya timmuɗo. Si ko tuuba man kadi ko ɗum wiide noon kadi ko diya timmuɗo. O wi, fa fihi diyatu tilka nafsi, allati quti'a minha ala tafsili sabiqi. Haray si ngal teral gootal, ko gootal petti woodi e neɗɗo on, si ngal ɗon tilfaama, haray coggu maggal on ko coggu wonkii kin fes, coggu wonkii ka ngel teral ittaa ɗon. E o détail mo jannguɗen ɓaawo, en janngi détail jooni, si ngal teral ɗon ko ittaa ko e gorko, julɗo, dimo, haray ko diya ɗo gelooɗi 100. Si ko e sonnaajo julɗo, ko feccere diya gorko on, gelooɗi 50. Wa halumma jarra, wano non. Sawa'an kana dhakaran aw untha, foti ko gorko maa ko debbo, hurran aw abdan, dimo maa jiyaaɗo, aw dhimmiyan maa ko ƴettidaaɗo aadi, keefeero ƴettidaaɗo aadi, aw ghayrahu, maa ko wonaa ɗum. Li anna fi itlafi hadha al-udwi, sabu no e tilfugol, bonnugol ngal teral ɗon, alladhi ngal, lam yakhluqillahu, Alla tagaali, fil insani, e neɗɗo, minhu, e tere makko ɗen, e ngal teral ɗon, illa shay'an wahida, sina huunde wootere, idhabu manfa'ati al-jinsi, naɓugol nafoore on noone ɗon. O wi, fa huwa, ɗum haray, ka idhabi an-nafsi, no waawi naɓugol wonkii kin fof. Jooni neɗɗo on ko Alla tagari mo kon e ɗum ɗon ko teral gootal. Ko ɗenngal gootal Alla waɗi, wonnaano on ɗi ɗenɗe ɗiɗi. Ko kinal gootal, tuuba makko woota. Ittugol ɗum ɗon fes, tawa hannde kadi ɗum o mara few. Fayde no wawi sa a warii mo, ay, no wawi sa a ittii mo o fof makko. Ko ɗum waɗi a yoɓay coggu warɗo goɗɗo. Fa wajabat fihi diyatu nafsi, waɗɗike ɗum diya wonkii kin. Wa hadha mahallu wifaqi, ɗum ɗo ko nokku fottaangol hakkunde karamokooɓe. Wa fi hadith Amr ibn Hazm, ari hadith mo Amr ibn Hazm filli on, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, wonde Nulaaɗo Alla on maaki, wa fi dhakari, no e tuuba, dhakar, ɓe nganndi ɗum ɗon ko aala mum gorko kon, gorko on ko waɗi gorko on, gorko on. Ɗum ɗon, no e ɗum ɗon, si ɗum taƴaama, addiyatu, diya timmuɗo. Wa fil anfi, no e kinal, idha u'iba, si o hunnaama, jad'an, ɓorugol fof duppitaama no ngal woniri non, ɗon kadi no ɗon addiyatu, diya timmuɗo. Wa fil lisani addiyatu, no e ɗenngal diya. Maanaa si ɗenngal ngal ittaama, ɗon kadi ko diya. Maanaa diya on ko diya timmuɗo. Rawahu Ahmadu wa Nasa'i wa lafdu lahu. Wa sahhahu Ahmadu wa Ibnu Hibban wal Hakim wal Bayhaqi. Wa ma fil insani minhu shay'ani, ko tawata no e neɗɗo on e ɗum ɗo, ɗee tere ɗo, ɗiɗum, piiji ɗiɗi, kal aynayni, wano gite ɗen ɗiɗi, wal udunayni, noppi ɗin ɗiɗi, wa shafatayni, tori ɗin ɗiɗi, wal lahyayni, e baga kenkeeje ɗen ɗiɗi, wa huma, ɗum ɗo o wi lahyani, al azmani, ƴi'e ɗiɗi, alladhani, ɗen, fihima, ko e majje kanje, al asnanu, ñiiƴe ɗen siñi, woni baga kenkeeje ɗen. Wa thadyay mar'ati, e enɗi ɗiɗi sonnaajo, wa sunduwatay rajul, e enɗi ɗiɗi gorko. Gorko on kadi ko sunduwu wiyetee, sunduwatu. Sonnaajo wiyee thadyu. E wal yadayni, e juuɗe ɗen ɗiɗi, wal rijlayni, e koyɗe ɗen ɗiɗi, wal unsayayni, e kunndiije ɗen ɗiɗi, fi itlafil isnayni, no e bonnugol ɗiɗi on e ɗum ɗo, ɗum bee ɗiɗi mum on, mimma dhukira, ko jantaa ko, addiyatu kamilatan, diya timmuɗo. Wa fi itlafi ahadihima, no e bonnugol gootum e ɗum ɗon, nisfu, haa feccere diya. Ɗi lintaaɗi ɗo, gite ɗen ɗiɗi, mo fusire ɗiɗi no, ko diya timmuɗo. Si ko wootere, feccere diya. Noppi ɗin ɗiɗi, mo ɓori ɗiɗi no, diya timmuɗo. Ɗum noon wooturu, feccere diya. Tonni ɗiɗi no, mo taƴi ɗi itti, diya timmuɗo. Tonndu wooturu, feccere diya. Baga kenkeeje ɗen ɗo, leyje ɗen ɗo ɗiɗi, mo itti ɗe ɗiɗi no, ɗo e ɗo fof o itti, bonni fes, ko diya timmuɗo. Si ko wootu, e baga kenkewal gootal o itti, feccere diya. Ko noon kunndiije ɗen ɗiɗi, ko noon enɗi debbo, si ko wootu o taƴi, ma enɗu gorko ɗum kadi ko wooturu, koyngal ko gootal o taƴi, ko feccere. Wanno no, wanno no. Junngo ngon kadi gooto ko feccere. Ɗiɗi on ko diya timmuɗo. Li anna fihima manfa'atan wa jamalan. Sabu no e ɗen ɗo, ɗey ɗo tere ɗiɗi, nafoore e ŋari. Jogagol juuɗe ɗiɗi, nafoore no muɗum, gollira juuɗe ɗiɗi non, no laaɓa kadi. Amma mo junngo wooto, haray no nafoore ngon junngo ɗo no woodi, kono yiɗo waɗi, ɓeɗa ko ɓe junngo wooto. Kuwal non, yitere wootere, kono koyngal gootal. Si tawi no fof iwi, donc haray jinsu haray ɗum ɗo ko on service ɗon haray on ɗon kam paani fey, on département ɗon haray on. Wa laysa fil badani ghayruhuma min jinsihima. Laataaki e ɓanndu ndun, e ko wonaa ɗum ɗon, tawa ko on noone ɗon. Juuɗe e ɓanndu neɗɗo on fof, ko woni toon ko ɗiɗi. Juuɗe ɗiɗi. Si ɗen ɗon ittaama, haray hannde kadi ɓanndu no lutti kon non, jinsu juuɗe alaa. Ko wiyete ko mo maraa juuɗe. Si tawi gite ɗen ɗiɗi iwi, alaa ko woni ka ɓanndu ko nanndi e gite ɗen, maa ko gollata golle gite ɗen. Haray ko gite gollaynoo kon lanni e ɓanndu ndun hannde. Ko non koyɗe ɗen, ko non noppi ɗin, ko non piiji luttuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi ɓay ɗum ɗon haray, ɗum ɗon ɓanndu luttundu waawataa gollude, ko ɗum ɗon gollaynoo, ko ɗum ɗon noone on service ɗo lanni few, ko diya timmuɗo. Qala al-Muwaffaq ibn Qudama o wi'i, "La na'lamu fihi mukhalifan." Min anndaa e ɗum ɗo lunndiiɗo, bi maana wonde neɗɗo si tawi ko piihun gootun o mari, ngal teral ɗon ko gootal pet, mo itti ngal fof maggal, o yoɓay coggu wonki diya timmuɗo. E tawata neɗɗo on no mari e ɓanndu makko no ɗum ɗon tere ɗiɗi. Si ɗe ɗiɗi non, mo itti ɗe ɗiɗi non, haray ko diya timmuɗo. Mo itti gootal ko feccere diya, o wi'i o anndaa ɗum ɗo karmakoojo no woodi lunndiiɗo ɗum, maanaa no fottana. Wa fi kitaabi Amr ibn Hazmi, fahin no e nder deftere nde Amr ibn Hazm, nde Nelaaɗo winndannoo mo, no toon, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kataba lahu, wonde Nulaaɗo Allah winndanii mo ɗum ɗo. Aɗo winndani mo lettre, wonti deftere. O winndi toon, o wi'i, Nelaaɗo maaki, wa fil anfi, no e kinal, ida u'iba jad'an, si ngal hunninaama fof ɓoregol, no ɗon addiyatu diya. Wa fil lisani diyatu, no ka ɗenngal kadi diya, si ngal taƴaama. Wa fi shafatayni diya, no ka ton ɗiɗi diya. Wa fil baydatayni, no ka boofo koye ɗiɗoy, kundin koye ɗiɗoy addiyatu diya, si koye fof ko ittaama. Wa fi sulbi, no ka keeci addiyatu diya. Mo heli keeci goɗɗo, piyi mata e o wata e mari daro hannde kadi. Ɗon kadi ko diya timmuɗo. Wa fil aynayn, no e gite ɗiɗi si ɗe ittaama, addiyatu diya. Wa fir rijlil wahidati nisfu diyati, no e feccere, no koyngal gootal, feccere diya. Koyngal gootal on tigi taƴi, ko feccere diya o yoɓa. Qala Ibn Abdil Barr, oɗo karamokoojo Ibn Abdil Barr, anndi karamokoojo Maalikiyankoojo anndaaɗo, kelɗuɗo. Oɗo o maaki, rahimahullah, kitaabu Amr ibn Hazmin ma'rufun inda al-ulama'i. Nde deftere, nde Nelaaɗo winndano Amr ibn Hazm, ko deftere anndaande ka karamokooɓe ɓen. Wa ma fihi muttafaqun alayhi illa qalilan. Ko woni toon kon, ñaawooje wonɗe toon ɗen no fottanaa sellugol majje e huutorgol ɗe, sinaa seeɗa, ko toon yeddondiral no woodi e muuɗum seeɗa, kono ko ɓuri kon no jaɓaa, no gollitiree. Wa ma fil insani minhu thalathatu ashiya'i, ko tawata neɗɗo no mari e ngal teral ɗon tere tati, on noone ɗon tere tati, haray ida atlafaha jami'an, si o bonnii ɗe fof majje, fa fiha diyatun kamilatun, hara no e muɗum diya timmuɗo. Wa fil wahidi minha thuluthu diya, no e gootum e ɗum ɗon tataɓal diya. Wa dhalika kal anf, ɗum ɗon ko wano kinal ni. Kinal ko composé ko piiji tati. Kun ɗo, e kun ɗo, e maari ni ma kun ɗo. Mo itti tati ɗum fof, ko diya timmuɗo. Mo itti ɗo tun, taƴi ɗo itti tataɓal diya. Ɗum ko gelooɗi 33 tataɓal gelooɗi. Mo itti ɗo o ɗo o, tataɓe ɗiɗi diya. Mo itti hakkon ɗo tun, tataɓal diya. Mo itti fof, diya timmuɗo. O wi, fa innahu yashmulu thalathata ashya, kinal ngal no mofti piiji tati. Wa hiya ɗin al-minkharaani, ko tumpaaji ɗin ɗiɗi, ɗum ɗo minkhar. Wal haajizu baynahuma, e ko woni kon hakkunde majji ɗum ke maari, o, ɗum ɗo. Ani ko tiyohoy koy ɗiɗoy, e ko lombi kon hakkunde tiyohoy koy. Fatuwazza'u diyatu alayha kama tuwazza'u al-asabi. Diya on senndete ɗiɗo piiji tati. Diya on watte pecce tati. Si ko gooto on tigi bonni, o yoɓa tataɓal diya. Wano diya sennditirantee non ɓolli. O anndi junngo ko feccere diya. Ɗum ko kilo 50. Kolli maggo on no senndita. Hondu ɓe ko gelooɗi jelu? Hein? Hondu ɓe gelooɗi 10. Ɗum waɗi, ani jooni diya on no sennditana kolli ɗin, mo taƴi hondu wootu, ɗum ɗo ni taƴi ɗum kam fuɗi ɗo, ko gelooɗi 10. Si ko nguyre o taƴi ɗo, ɓay ɗiɗo kolli fof ko guƴe tati mari. Nguyre ɓen ko gelooɗi tati tataɓal ngelooba. Hondu ngordu ko guƴe ɗiɗi mari. Kono ɗee ɗo, nguyre ɓen ko gelooɗi joyi. Seeɗa no jogii doole. O wi wano diya on sennditirana kolli ɗin non, kolli junngo wooto, kono kadi kinal ngal ɗo, pecce mum ɗen diya on senndita e hoore pecce ɗen. Wa ma fil insani minhu arba'u ashya, ko tawata no e neɗɗo e ɗii ɗo piiji nayi, fa fiha jami'an, no e ɗum ɗon haray fow, idha utlifa, si tilfaama, diyatun kamilatun, diya timmuɗo. Wa fil wahidi minha, no e gootel e ɗum ɗon, rubu diyati, nayaɓal diya. Wa dhalika, ɗum ɗon, kal ajfani, ko wano purulli gite, al arba'ati, nayi. Yitere ɓen no mari purulli ɗiɗi, yani ombaalo dow e ley. Koppuwal man ngal ombaali, amba ombaali ɗiɗi ka. Jooni noon gite ɗen ɗiɗi no mari ombaali nayi. Si on tigi itti jooni ngol purulol dow ɗo, ngol ɗo ɗum ko nayaɓal diya. Ɗum ko jelu ka gelooɗi. Na? 25. Bon, so o itti ɗo purulol ɗo, dowwol wo ley o, haray ko rubu diya laawi ɗiɗi, ɗum ko feccere diya ka, gelooɗi 50. So o itti ɗi tati, 75. So o itti ɗi nayi noon, 100. O wi, li anna fiha, sabu no e ɗi purulli gite, jamalan ŋari, zahiran feeñuki, wa nafan e nafoore kamilan timmunde. Haythu nokku tukinnul ayna, ɗiɗo purulli ɗi ombay, ɗi suumay yitere nden. Kanna, yakinnu, ɗuwgol. Suudu no wi'ee al kinnu. Anndi ka Maqamatul Hariri, ko no o wi'no, kafatu shita. E Abu Zeydi, e oya kon no waɗno, o inni mi jannginan mo kafatu shita. Kinnun wa kiisun wa kaanun wa kaasu tilan ba'dal kababi wa kuusun na'imun wa kisa. Hein? Kinnu. O wi si jaangol ari, fewndo jaangol, si a heɓi ɗin ɗon kaafuuji jeɗɗi, haray haaju ma feewi. Si ɗin ɗon manki, aha, a ŋoɓay jaangol. Kinnu, suudu ka suuɗoɗaa. Kinnu. Kiisu, saaku maaro kun tawon ɗo. Kinnu wa kiisu wa kaanun e furnu. Ko iwlore. Kinnu, kiisu, kaanun wa kaasu tilan. E kaasi mum e henke yette, ko yettosooɓe yarata ko. O anndi yettosooɓe ko yarata ɓe inna ko lekki jaango. Ka. Ɓe nayi, ero ko ga wonata ko jaango ngol, si on tigi yaraali ɗum, jaange ko. Haala no yaasi, no waɗi wonɓe toon ɓe alaa yarde fof. Idan kanko o wi'no no kadi no itta jaango. Ko kaasu tilan. Ba'dal kababi. Ɓaawo kocci tew juɗaaɗi ɗin kadi, si no ɓattii ɗon. Hein? Ɗum kadi tawa no woodi. Hein? Wa kuusun na'imun. Woy sonnaajo tawa ko ɗaata ɓanndujo. Hein? Ɗum kadi no itta jaango. Wa kuusu naami wa kisa e koltu non. Awa, no ka wakkooji ɗi ma, awa, lekki ñaam. Anndi mo, ka fatu shita ko ɗiɗo. O wi ɗo, e ɗo itta ɓen alkamin. Wala militaire sino haɓude ɓe, woɓɓe yaha ɗum suuɗoyo. Mais ɓe arde. Ɓe itta woɓɓe ko bataillon yaha suuɗo ɓe ɗon joogo haɓɓoɓe ɗon. Ɓe ara ko maƴƴinta ɓe ko wonso. Ɗum wiyete kamin. Ko to itta ka kinno itta, ka suuɗagol. E maana yiitere nden, ɗo ya wittu goɗɗo itta o munnike. No gasi ko nduggu, ma curki, ma ɗum ɗon fof, hara yiitere nden daɗi. Ko saytu ko ko tappata. Won defandata, kono defanda piiji ɗum. Defanday ko jalbi, defanday curki, defanday nduggu, defanday si waɗi piiji. Kadi ko ŋani, si ɗum ɗo ittama jooni, ngeɗɗi pour de ligue ni tun, e a fotta e makko ɗum ɗo ga. I, ay, yiitere ɓay ɗum daari nan taw. Idan no wonde e ŋani. Ko ɗum waɗi mo itti ɗum ɗo maani yo ɗum. O wi, "Wa tahfazuha", no reena kadi yiitere nden, "min al harri", immorde e nguleeli, "wal bardi", e jaarugol. "Fa wajabat fiha diyatu", waɗɗike e ɗiɗo nayi diya timmuɗo. "Wa fi ba'diha", e yoga e majji, "bi qadrihi", embere ɗum. E wi si ko gootum itta, nayaɓal diya, si ko ɗiɗi, feccere diya, si ko tati, e tataɓe ɗi, e on salasatu arba'in diya, si ko fof diya timmuɗo. "Wa fi asabi'il yadayni", no e kolli juuɗe ɗiɗi, "addiyatu kamilatan", diya timmuɗo. Mo taƴi kolli goɗɗo juuɗe ɗiɗi no. Taƴa tan ko wona ndangu. On tigi yoɓay diya timmuɗo. Gelooɗi 100. "Wa kadha", ko noon kadi "asabi'u rijlayni diyatun kamilatun idha quti'at jami'an." Ko noon kadi kolli koyɗe ɗiɗi no. Ko diya timmuɗo si ɗe kolli ɗi fof taƴaama. Taƴi kolli koyɗe goɗɗo ɗi 10 noon. O yoɓay diya timmuɗo. "Wa fi kulli usbu'in ushru diyati." No e kala hondu sappaɓal diya. Diya on ko gelooɗi 100. Sappaɓal mum ko jeru? Ko gelooɗi 10. Honto jippuɗen wiide ɗum? O wiide hadis Ibn Abbas marfu'an, sabu hadis mo Abdullah ibn Abbas filli, o tooni mo haa hewtude ka Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Diyatu asabi'il yadayni war rijlayni sawa'un." Diya kolli juuɗe ɗin e kolli koyɗe ɗin no fota. Ɗum le ko ushrun min al ibili, aw ashrun min al ibili, ko gelooɗi 10. Li kulli usbu'in, hondu be hondu. Ko wi kolli juuɗe ɗin e kolli koyɗe ɗin no fota qiima, valeur. Hondu be hondu ko gelooɗi 10. Wiyataake ɓay ndu ko siɓaturu, ndu raɓɓiɗi, ndu ɗa ko hakkundeeru, ndu juuti. Ko e mbuɗu ndin ɗa. Hondu ko hondu. Wiyataake kolli juuɗe ɗin no jogii nafoore ɓuri kolli koyɗe ɗin. Kolli juuɗe ɗin a nanngay, a waɗay ni, a lokkitay, a sappoto, a kambiranay. Kolli koyɗe ɗin a wata waɗde ɗa, hondu ko hondu, o yiɗi fota. Rawahu Tirmidhi wa sahhahahu. Wa lil Bukhari anhu marfu'an. Bukhari no filli te bayni Abdullah ibn Abbas, o nawi mo haa ko Nelaaɗo o wi, Nelaaɗo maaki, "Hadhihi wa hadhihi sawa'un." Ndu ɗo e ndu ɗo no fota. O eɓɓindiri kolli, o wi, "Ndu ɗo e ndu ɗo ni no fota." Bi maana wota goɗɗo gollitiro ɗum haqqille. O inna masalan, kolli ɗum ko min ko mi ñamñamo, ko ñaamo mi gollirta. Haray ko kolli an junngo ñaamo ngon nafata kon no ɓuri kolli an junngo ma nano ngon. Jooni haray si ko ngoɗo kolli mum ɗin yo ɗuyto e ngoɗo. La. Ma inna jooni kolli juuɗe ɗin no jogii nafoore no wiide ɗum nane ɓuri kolli koyɗe ɗin, jooni yo ɓuddine la, o wi ndu ɗo e ndu ɗo no fota. Ɗo o wi ɗi fof hiɗi fota, kolli ɗi ka qiima, na. Hay si ɓuddi nafoore, kono qiima on kan hino fota. O wi ɗo, yani ko faali ɗo al khinsar wal ibham. Khinsar, khinsar, binsar, ibham. Khinsar on woni siɓaturu ndu. O faali ko siɓaturu ndu e hondu ngol ndu. O wi ni, o wi ɗiɗo no fota. Taban ka njalɗugol ɗo yiɗi ɓurde. No gasa ka doole kadi no ɓurde. Ɓay jooni ndu no waawi, si ndu taƴi, Nguɗo no woodi, fayde ɗiɗo tati e ɗum ɗo ɗi gollay, haray ko ŋakki kon ko seeɗa. Nanda si ko nduɗo iwi. Si ko nduɗo ko fayde ɗiɗo ɗi, ko ɗi gollata kon ko seeɗa. Kono o wii no fota. Fa dalla al hadithani, ɗi hadisaaji ɗo ɗiɗi tindini, ala wujubi diyati, waɗɗagol diya fi asabi'il yadayni wa rijlayn, ka kolli juuɗe, ka kolli koyɗe. Wa anna fi kulli usbu'in, wonde hondu be hondu, no woodani ɗum ushruha, sappaɓal diya on. Hondu be hondu ko sappaɓal diya, ɗum woni gelooɗi 10. Wa fi kulli unmulatin min asabi'il yadayni wa rijlayni, no e nguyre kala, immorde e kolli juuɗe ɗin e kolli koyɗe ɗin, sulusu ushri diyati, tataɓal sappaɓal diya. Tataɓal sappaɓal diya. Tataɓal sappaɓal. Bi maana ko huunde nde pecce pecce 10. Ya ƴettoro gootol ɗum ɗo ko sappaɓal ka. Kurɗo kadi noon feccaa ko pecce tati. Ɗon woni tataɓal makko ngu. Ɗo wiyete wano ka zakka wiyete rubu'ul ushri. Rubu'ul ushri. Nayaɓel sappaɓal. Ɗum woni 2,5%. Amma ɗa, tataɓal sappaɓal ko compte 3,5%. 3,5%. Ɗum woni gelooɗi tati e tataɓal ngelooba. Gelooɗi tati e tataɓal ngelooba. O wi'i, "Li anna fi kulli isbi'in aw usbu'in." Ɓe wi'i ko goɗɗo, ngol konngol ɗo woni faljataake. Usbu. No masirɗa o no selli. Ɓe kalimatun la khata'a fiha. Sa wi isbi'un no selli. Isbi'in no selli. Isbu'un no selli. Usbu'un no selli. Usbi'un no selli. Usba'un no selli. Ɗum masi no faayida. Peut-être noon toon lugaaji yonɗi jeɗɗi. O wi sabu hondu kala hondu, hondu kala hondu, ko hondu woni thalathatu mafasila, no toon ƴi'oy tatoy, maana mafasil, ko nguyre, hakkunde nguyre e nguyre, ko woni ɗo, ko wiyete mifsal. Jooni ƴettu kon ɗo, a yii ɗo, hino ɗo, e ɗo, ka heltotoo ɗo. Mafasil ko ka heltotoo ɗon, ko ka articulation mo watta ɗon. So a ƴetti ka fenaango ɗo, addi ɗo, hino articulation ɗo woni goo. Ƴetta e kon ɗon articulation, adda e kon ɗo kadi woni ɗiɗi. Ƴetta e kon ɗon, adda ka ko fuɗi ɗo, woni tati ka. Hondu ɓe no ñammari, koye guƴoy ɗon, ɗen guƴe ɗon tati. Ma ƴi'oy won koye hakkunde guƴe ɗen tati. Jooni no hakkunde gootum bee ɗon ko gelooɗi tati e tataɓal ngelooba. O wi, "Fa tuqsamu diyatul isbi ala adadiha." O wi, diya hondu ɗum sennditee ɗen guƴe ɗon tati. Si 10 sennditanaama tati, gooto bee ko heɓata ko tati e tataɓal. Kama qusimat diyatul yadi ala al asabi bi sawiya. Wano diya junngo ngon sennditana kolli ɗin e hoore no fota. Diya junngo ngon ko gelooɗi 50, sennditana kolli ɗin 10, 10, sennda, senndoore fota e nden, ɗum wasi hondu ɓe, e kolli ɗin joyi kam, hondu ɓe heɓi 10. Ko noon kadi guƴe ɗen ɗo sennditane, 10 on sennditane ɗen guƴe ɗon tati, e hara no fota nder. O wi, "Wal ibhamu fihi mifsalan." Amma hondu goɗɗum ɗum, ɗon ko guƴe ɗiɗi woni ɗon. Ay, ko ɗo e ɗo. Ka. Ɗo kadi na tati. Ɗo no jooni ɓay haray ko noon, wa fi kulli mifsalin minhuma nisfu ushri addiyati lima sabaq. Waray nguyre ɓe ɗon no mari honɗum, no mari nisfu ushri addiya, feccere sappaɓal diya. Feccere sappaɓal diya ngal. Maana diya junngo ngon, diya on ko gelooɗi 100. Sappaɓal muɗum ko gelooɗi 10, feccere mum, feccere ɗum ɗon ko gelooɗi joyi. Jooni haray no mari mifsalu ɓe, ɓorɗo ɗo heɓi ɗo ko gelooɗi joyi, ɓorɗo ɗo heɓi ɗo gelooɗi joyi. Wa fi kulli sinni nisfu ushri addiya. Ñiire be ñiire no mari feccere sappaɓal diya. Ɗum ko khamsatun min al ibil. Wano wiɗen noon, ɗe guƴe hondu ngordu ndun ɗo. Nguyre hondu ngordu be ko feccere sappaɓal diya, ɗum ko gelooɗi joyi. Ñiire kadi ko noon, ko gelooɗi joyi ñiire yoɓirte. Li hadithi Amr ibn Hazm marfu'an, sabu on hadis mo Amr ibn Hazm filli ga, mo Nulaaɗo winndannoo mo toon. No townari naɓa e Nulaaɗo, no nder on ɗon hadis, wa fi sinni khamsun min al ibli, no e ñiire nden gelooɗi joyi. Na gelooɗi joyi sokki ka ñiire nde, maanaa qiima ñiire nden ko gelooɗi joyi. Coggu ñiire ko gelooɗi joyi. Rawahu Nasa'i. Qala Muwaffaq, Muwaffaq ibn Qudama o maaki, la na'lamu khilafan fi anna diyata asnani khamsun fi kulli sinni. O wi men anndaa yeddondiral de hakkunde karamokooɓe ɓen wonde diya ñiiƴe ɗen, ñiire be ñiire ko gelooɗi joyi. O wi ɗum men anndaa ɓe yeddondir, ɗum noon ɓe foti e mum. Thaniyan, diyatul manafi, ɗimmun ɗum ko diya nafooreeji, ɗum ɗon ko teral, ko limtuɗen ɗo fof ko teral. Teral ngungal yaasi yi'otoongal, anndaangal. Amma nafoore nden woni fonction on. Wa amma al manafi'u, amma nafooreeji ɗin, fal muradu biha, ko faandaa e ɗin nafooreeji, manafi'u tilka al a'dha'i al madhkurati, ko nafoore ɗee tere littaaɗe ɗo, golle ɗen. Sa inni gite, honɗum woni nafoore gite ɗen? Ko yi'ugol ngol. Si innama noppi, honɗum nafoore noppi ɗin? Ko nanugol ngol. Hein? Si innama ɗenngal, nafoore maggal on ko wowlugol ngol. O wi, kas sam'i, wano nande, wal basari, e gite, wa shammi, e lunnagol ngol, kinal ngal woni teral ngal. Ko honɗum ngal gollata? Ko lunna ko annda, ɗum ɗo no luuɓi, ɗum ɗo no ɓuuri. Wal kalami, e haala. Ko noon kadi mettagol ngol, annda ɗum no lammi ma, no haaɗi ma, no rijji ma, no bayɗi. Yani ɗenngal ngal no jogii nafooreeji ɗiɗi. Ɗenngal no jogii nafoore wowlugol. No jogii nafoore kadi anndugol ko lewƴi e ko haaɗi e ko lammi e ko rijji e ko bayɗi. Ɗum ɗon gite waawataa e ndaarde ɗum, no lammi. Honno anndirɗaa? Mi ndaara. O, mi mettuta. Ñamako no ka maafe, honno anndirɗaa? Koyngal ngal. Ko junngo ngon mi waɗi, mi anndi ñamako no ka maafe, ɓen na feewi. Ko anndinta ɗum ɗon ko ɗenngal ngal. Idan, mo waɗi goɗɗum goɗɗum, haa ɗenngal ngal acciti anndude hay fus, o wayi wa mo covid nangi. No jeyaa e maandeeji covid ɗin, tawa so on tigi maɗɗike goɗɗum, o anndataa ko haaɗi, o anndataa no lammi, o anndataa, o seltataa ñamako e njuuri. Ko goonga de, min covid nangi lan. Ko ɗum no jeyaa e ko mi anndinno, ɓay mi tawi mi janngi ka net, mi janngi maandeeji ko anndirte wonde o corona si nangi goɗɗo. Yo, yaa tawi kala ko mi maɗɗi, hay huunde ko mi anndataa. Mi anndaa guu muɗum few. Ɓay wona pottite seeɗa ɓay. Ɗo ɓuraani ɗum. Nanngondiraama. Wala kullin, ɗum ɗon si on tigi goɗɗo waɗii mo goɗɗum, tawi ɗenngal ngal hannde kadi anndataa hay fus ko diya timmuɗo. So waɗi mo goɗɗum, tawi ɗenngal ngal waawataa wowlude. Fii kala no waawi mettude, annda ɗum ɗon, annda guuji ɗin, kono waawataa wowlude, ɗum kadi ko diya timmuɗo. Si o taƴii ngal kadi no anndi ara ɗum ɗon, ɗin no ɗiɗi no yahi, ɗon kadi ko diya timmuɗo. Tawi o wi'i, wal mashi, e yahugol. Yaadu ndun, koyngal ngal ko teral. Golle maggal on, ko yo ngal yahu, ngal rondo on tigi ngal naɓa. Fa kullu udwin, teral be teral, lahu, no woodani ɗum, manfa'atun khassatun, nafoore hertiinde, tawa ngal ɗon teral tun waawi waɗde ɗum. Ko wi'ɗen kon, gite ɗen ko watta ko, noppi ɗin waawataa waɗde ɗum. Hunduko waawataa waɗde ɗum, junngo ngon waawataa waɗde ɗum, koyngal waawataa waɗde ɗum ka. Ko noppi ɗin watta ko, koyɗe no waawi waɗde ɗum? Waawataa. Nden teral ɓe no jogii fonction muɗum. Jooni noon, si hay teral ngal no ɗon, kono a waɗii ngal goɗɗum, tawi ngal waawataa gollude hannde kadi, ko ngal tagarnoo ko fii mum. A yoɓay ɗum. A yoɓay coggu maggal. Wa min dhalika, no jeyaa ɗum kadi, al hawasu al arba'u, so'irɗi ɗin nayi. Ɓe anndirɗi ɗin nayi. Wa hiya as-sam'u wal basaru wal shammu wal dhawqu. Ɗin so'irɗi nayi, ɓe ni al hawas. Sabu al hawas ko khams. So'irɗi ɗen joyi. Ko, yani, neɗɗo wonaa nder wontiri ma nder ma ko. On no anndirta ɗum ɗo ko wontiri yaasi. Ko gootel e ɗiɗo. Ko imma yi'a, na wayi ɗum ɗo no jalti, no juuti, no sembi. Ma ɗum nana, ɗum ɗo hitooji ɗi, nani bruit. Ma ɗum mema, lams, na way no ɓowri, ma no ñaaɗi, ma no jogii mbelndi, wala ni, ɗon fi anndu no ɓowri. Wona ya, na gite ɗen waɗta, ko memugol ngol. Anndugol kadi fii ko uuri ko, e ko luuɓi. Ɗum ɗon kadi na gite ɗen anndata, na noppi ɗin anndata, kinal ngal. Wano wiide no mettagol ngol kadi, ko ɗum no annditee ko woni yaasi taw sham e ko wetta ɗum. Fa fi kulli hasatin minha, no e kala so'irgal e ɗee ɗoo, ida dahabat, si yahi, bi sababil jinayati, sabu bone kirim ko waɗi e hoore mum, haray ko diyatun kamilatun, diya timmuɗo. Mo waɗi goɗɗo goɗɗum haa o acciti nande, no wi'irɗen no naane, o yoɓay diya timmuɗo. Mo waɗi mo goɗɗum tawi gite ɗen ɗon kono o yi'ataa, diya timmuɗo. Mo waɗi mo goɗɗum tawa si o lunndike goɗɗum luuɓataa mo hay fus, diya timmuɗo. Mo waɗi mo goɗɗum tawa si o metti o anndataa ko lammi e ko haaɗi, ko diya timmuɗo. Qala Ibnu Mundir, Ibnu Mundir o maaki, ajma awamu ahlil ilmi, fottani denndaangal awaam fof e joomiraaɓe gannde, ɓe fottani ala anna fi sam'i diya, wonde no e nanirɗe ɗe diya timmuɗo. Maanaa mo bonni nanirɗe goɗɗo, hay so ɓoraani noppi ɗin, ko so waɗi tawi o nanta hannde kadi, o yoɓay diya timmuɗo. Qala Muwaffaq, taman ɗo ko nanɗe o wi'i, ɓe fottani, ko lutti kon qiisete ɗon, gite ɗen kadi ɗi qiisete ɗon, mettugol ngol annda qiisete ɗon. Wa qala Muwaffaq, Ibnu Qudama o maaki, la khilafa fi wujubi diyati bi dhihabi sam'i. Yeddondiral alaa hakkunde karamokooɓe ɓen fii waɗɗagol diya timmuɗo si nanɗe ɗen yahi. Si goɗɗo waɗi goɗɗo goɗɗum haa tawi o nanta hannde kadi. Ɗo ɓe fottani. Wa fi kitabi Amr ibn Hazm, no ka deftere Amr ibn Hazm nde Nelaaɗo winndani mo, Laaɗo maaki ɗo, wa fil mashammi addiya. No e lunnorɗum ɗum diya, masham, shamma ko lunnagol. No e lunnorɗe ɗen diya. Si tawi jooni, masalan, goɗɗo waɗi goɗɗo goɗɗum, tawi o lunnike goɗɗum luuɓataa mo, on tigi yoɓay diya timmuɗo. Wa li qada'i Umara, e sabu ñaawore ko Umaru ñaawi, radiyallahu anhu, fi rajulin, e gorko, daraba rajulan, o piyi gorko goo. Goɗɗo piyi goɗɗo. O bonni mo ɗon tere. Ɓaawo piyi mo, fa dhahaba sam'uhu, nanɗe piyaaɗo o yahi, tawi o nanataa hannde kadi. Wa basaruhu, gite makko ɗe yahi, tawi o yi'ataa. Wa nikahuhu, e dewgal makko ngal, tawi hannde kadi o waawataa, o huntantaa sonnaajo haaju fus, ɗaati lanni hannde kadi laasi. Wa aqluhu, e haqqille makko ɗen, tawi o anndaa kadi hay huunde, haqqille ɗen sotti. Piiji nayi déranger makko. Nanugol tawi o nanataa, o yi'ataa, o waawataa, o waawanaa sonnaajo hay huunde, haqqille ɗen kadi sotti. Sabu piggal. Ko honɗum Umaru ñaawi e hoore o piiɗo o haa ɗum ɗo, ɗii ɗo nayi no heɓi mo? O wi'i, o ñaawi bi arba'i diyatin, diyaaji nayi. Kon ɗi gelooɗi 400. Wa rajulu hayyun, on gorko no wuuri. Himo wuuri kono o yi'ataa, o nanataa. Haqqille ɗen timma, o waawanaa sonnaajo hay huunde, kono mo wuuri ɗon. Piiɗo mo wi'a, ndaaru, so o wariino mo, ko diya gooto yoɓay mo. ndiya wonki. No gasa ɗo si ko mo hulata Allah en he, a tiimi régla mo hisande wootere, mi yoɓan. Gelol 100, woni 400. Han? Ko chauffeur ɓe, gugulaaɓe ɓe no watta ko. Inna he. Nan chauffeur ɓe no yewta ɓe. Tawi chauffeur ɓe goo no tappi goɗɗo, koyngal ngal heli. Jooni noon ko faala dogude, ɓe nangi mo. Ɓe naɓi mo ka sharia, tawi jooni ko kanko kippata oya. Ɗum wi on mi yangirti makko ɗo. Jooni 5 millions, ko ɗum woni ñaam. Haa jooni min gayni, min waylondiraani. O wi a rewani e makko fuɗde wootere. E, ɓan saku maaro 1 million, haɗa mi waylondiri. An e yimɓe makko. Yani ɗo si tawi no hara o warno nde wootere, ko diya gooto o yoɓayno, kono ɓay o bonni naforeeji nayi, nafoore bee ko diya. Umaru ñaawiri noon, "Wala yu'rafu lahu mukhalifun min as-sahabati", anndanaaka Umar lunndiiɗo mo e ndee ñaawoore ɗo, immorde e sahaabaaɓe. Bi maanaa ɓe fof ɓe fottani ɓe jaɓi ɗum. Ɗum ɗo holli wonde ɗee tere, teral bee nafoore mum nden ko coggu mum. Hay si kañum teral ngal no ɗon, kono si tawi a waɗii mo tawi ngal teral ngal waawataa gollude hannde kadi, ko ngal gollaynoo kon, a yoɓay ɗum. O wi, "Wa tajibu diyatu kamilatan fi idhabi kullin min al-kalami wal aqli wal mashyi wal akli wan nikahi wa adami istimsaki al-bawli wal gha'it." Diya timmuɗo no waɗɗoo e kala si tawii haala kan yehii. Fi idhabi kulli, naɓugol kala e ɗii ɗoo, si ɗi fof ɗi gootum kala si yehii fes, honɗi ɗin, min al-kalami, modde haala. Mo waɗi goɗɗum, goɗɗum, tawi o waawataa wowlude hannde kadi, o moɓi ɗi, diya timmuɗo o ittay. Wal aqli, e haqqille. Mo piyi goɗɗo, ma waɗi mo goɗɗum haa haqqille sotti, o yoɓay diya timmuɗo. Wal mashi, e yaadu. Mo waɗi goɗɗo goɗɗum, tawi o waawataa yaade hannde kadi, o waawataa e mari dara o yaha. Koyɗe fof ɗaati laasi. Ɗon kadi ko diya timmuɗo. Wal akli, e ñaamugol. Mo waɗi goɗɗo goɗɗum, tawi o waawataa ñaamude hannde kadi. Yani ɗen ko memminayno ka hunduko ɗo, bakke kene ɗi ƴawa cippina ɗo, ɗumanno haa ɓenndoya ga, ɗumanno ka reedu, o waɗi mo tawi ɗum hannde kadi o waawataa ñaamude, ko diya timmuɗo. Wonni ka e dewgal. O waɗi mo goɗɗum tawi hannde kadi o hunnanaa sonnaajo hay fof fii kala aala on no ɗon kono waawataa eelaade. Ɗum noon woni ko mbireyaaka o waɗi. Ƴetti soɓɓe ɓe wonde ɓe waɗay kaatime ɗon, ɓe naati ɗum hay kadi haa sittina si, si, si. Haa tawa on tigi si fokkitani sonnaajo tawa fus o gay, duncata hunde. Hay ɗum ɗum haray si on tigi nanngama normal ko diya timmuɗo ɗo ayo. Si o piimo kadi haa ɗum waɗi ko noon. Si ko pikiru o waɗani ko ɗum, si ko no o gerdi mo haa tawi hannde kadi tuubu mba waawataa gollude golle mum ɗen, haray ko diya timmuɗo. Wa adam istimsakil bawli. Ko noon kadi tawa on tigi waawataa jogitaade bawle mum. Mo piyi goɗɗo, ma waɗi e pikii mo pikiiru. Haa tawi hannde kadi bawle ɗen, o waawataa jogitaade hannde kadi, tawi aray tun fette. Feren ko jogotonoo bawle ɗen ko o bonni. Tawi jooni aray tun yuppo. Ko noon si tawi ɗon o yoɓay diya timmuɗo. Ko noon si o waɗii mo tawata e soɓe yahay ɗo ka huɓɓo njano o, ɗum kadi tawa ɗum gurgul tawi tun, aray tun feƴƴa. O waawataa jogitaade, o waawataa haɓɓude hannde kadi ko o taƴi mo gini. Laasi ko jogotonoo ɗum tawa si fokkitii o kalay ɗum haa tuma o hewtitta o faalaa ittugol o itta, ɗum ɗon o bonni. Bulonje ɗen fof o deseeri ɗe mbiino. O yoɓay diya timmuɗo. Waɗi o defi mo tan, defi mo hersa. Ɗum ko mbaɗata kadi no luuɓa, ɓee ɗoo ɓe naa ɓe waawataa jogaade hoore maɓɓe. Ɓe waawataa jogitaade bawle ɗe. Ma ɓe waawataa jogitaade ko naɓetee to ko kaari o yalta e ɗum. Ɓe nawnino ko docteur kaari piki mo ɗum ɗo haa ɗum waɗi, o ma waɗi jonni mo lekkele haa ɗum ɗo waɗi. Ko yewre temedde o yoɓay diya timmuɗo. Haa si koye kawral. Tayyib. O wi, "Li anna fi kulli wahidatin min hadhihi manfa'atan kabiratan." Sabu gootel kala e ɗi lintaaɗi ɗo no mari nafoore mawnde. Haala no mari nafoore. Haqqille no mari nafoore. Waawugol yahugol no mari nafoore. Waawugol ñaamugol no mari nafoore. Waawugol dankagol sonnaajo mum no jogii nafoore. Waawugol jogitagol bawle muɗum tawa ko nde faala o accitara mo. Ko tuma yahi ka holko ƴetti satalde, itti conci ɗin haa gayna, e on tumati de kala. Haa kadi mbaɗi ko kadi kala. E ko noon kadi ka holko, ɗum ɗo ko naforeeji moɗanaaɗi. Mo bonni ɗum ɗo, o yoɓay. O wi, "Laysa fil badani misluha." Alaa e ɓanndu luttundu ndun ko wayi waɗude ɗo ka. E ko ɗum ɗo watta kon. Koyɗe waawata waɗde ɗum, juuɗe waawata waɗde ɗum, e yo ko lutti kon waawata waɗde. Wa yajibu fi kulli wahidin min ash-shu'uri al-arba'ati ad-diyatu kamilatan. O wi no waɗɗi kala gootel e leeɓi ɗiɗi nayi diya timmuɗo. Leeɓi ɗin ka fuɗata ɗon nokkeeli nayi. Si on tigi itti leeɓi ɗin ɗon fes, o waɗi ko tawata leeɓi ɗin fuɗata hannde kadi, o yoɓay diya timmuɗo. Honɗi woni ɗin leeɓi nokkeeli nayi? Wa hiya sha'ru ra'si, leeɓi hoore nden. Si o waɗi goɗɗum ka hoore makko, tawa hannde kadi hoore nde leeɓi fuɗata, ndalaare, o woofonde. Ko ayiibe non. O yoɓay diya timmuɗo. Wa sha'ru lihyati, e leeɓi waare. Tawa si o heɓi o fembi waare nden, ɗum ɗon o ne'ete. Kono so o wuji goɗɗum, o femba haa gayna, o wuja goɗɗum ka wokkude, tawa hannde kadi waare nden waawi waare sonnaajo haa ñande, o wokkude ne waawi wokkude sonnaajo. Leeɓi fuɗata few. Ɗum ɗo kadi ko ayiibe wonande annduɓe diina ɓe. Woɓɓe noon ko ɗum welata. Ko yo wokkude no yo ɓuuɓu yo. Kono ɗum ɗo, ma e ɗum Allah ko juula, no jeyaa ko hollata ngorankaagal, jogagol waare. Nelaaɓe ɓen fof no marno waare. Wonaa nelaaɗo men on. Ɓe anndi sifotooɓe siira ɓen, ɓe sifotooɓe nelaaɗo tagudi makko ni. Ko wonɓe ɓen ko joginooɗo waare juutunde, leeɓi ɗin hara no fotti las. Fewndo ko faatotoo tawi puri ɗin ɗuuɗaali ka waare, hay limo. Wala kullin, mo waɗi ɗum ɗo, o yoɓay diya timmuɗo. Wa sha'rul hajibayni, e leeɓi tiimelooji ɗin ɗiɗi. Sha'rul hajibayni wa ahdabul aynayni, e sha'rul hajibayni, ko leeɓi mbaymbaykooji ɗin ɗiɗi. Wa ahdabul aynayni, e tiimelooji gite ɗen ɗiɗi. Ɗum ɗo ɗiɗo woni ahdabu. Ɗiɗo woni. Mo fembi ɗiɗo kadi waɗi ɗo goɗɗum har ɗi fuɗata fes hannde kadi. Ko ayiibe. Sabu no jeyaa e ko yaltinta ngaji si tawi ɗiɗo no ɓawli, ɗi moorondiri ni. E ay tiimelooji makko laɓa. Ka. Ɗiɗo woni mbaymbaykiiji. Ɗi mbaymbaykiiji ɗo, ɗi no jogii nafoore. Sabu na ko ɗi hiɓɓindirta ɗon, jogo, on tigi waawa ɗaanaade. Ɗiɗo kadi mo nangi on tigi waɗi ni, itti ɗi fes tawa ɗi alaa hannde kadi. Waɗa a fotta e makko ɗum. Taari oɗo kan no Allah tagiri mo. Anndi, subhanallah, Allah ko ñeeñuɗo. Kala ko o waɗi kon tawi ko ɗum ɗo woowa. Si ɗum iwi tun, a taway no ɓolɗi. A taway no ɓolɗi. Jooni, pellet, gookiiru, hoore gookiiru no kaani. Kono ka gookiiru, ko gookiiru no heɓugol hoore gookiiru ɓuri moƴƴande. Si gookiiru no hoore mum ittama, jooni hoore neɗɗo waɗaama ɗo. Fottude ma rono ɓe. Kana gooto. Sa itti jooni hoore mbeewa, a watti ka e ɓanndu nagge. Haray feewaali, en yiɗo o doge. Bi maana jooni, ɗiɗo leeɓi, no Allah waɗiri non, ñari kin ko ɗo jooni, so tawi jooni leeɓi ɗin ɗo no juuti, mbaymbaykooji ɗin, yitere no ɓawli, no ƴaa e ko. Mo asaba, Allah no sifori non, huurul ayni ɓe, ko mo sifori ɓe non. Idan ɗum ɗo kadi mo itti ɗum tawa wattata ko hannde kadi, haray ko diya timmuɗo. Wa fil hajibil wahidi nisfu diya. No e ɗiɗo haaji yitere wootere, ɗi mbaymbaykooji yitere wootere, feccere diya. Wa fil hudubil wahid rubu diya. No e, na kanko no addi no hudubu ɗo, haaji mi yiltindiri kanko no o woni ɗon non. Jooni, kanko o wi sha'rul hajibayni, ko ɗi mbaymbaykooji ɗo. Ɓeyɗa ko ɗi tiimelooji ɗi jan. Mo itti ɗo, ɗum ɗo tiimelo, ko feccere diya. Ɗiɗi ɗino, diya timmuɗo. O wi kanko wa fil hudbi al wahid, no e hudbuwol gootal, rubu diyati nayaɓal diya, ɓay ko ɗi nayi. Anndi purlol ngol, nden fuɗɗi ka purlol dow e ley, ɗo ka dow e ley. Ɗi nayi noon ko diya timmuɗo, yiitere wootere, ɗiɗi ka yiitere wootere ko feccere diya, gootum e nder yiitere nden ko nayaɓal diya. Li anna diya tatawazzau alayha bi adadiha, sabu diya on sendoto e majji nder limore majji. Wa min huna na'lam, ko ɗo anndeten, ma lil lihyati, ko waare mari, fil islami, ka islam, min ihtiramin, teddinegol, wa qimatin, e valeur, qima. Ɓay jooni a mari coggu. So tawi so a fembi waare nden a waɗi fitande fuɗu, hannde kadi a yoɓay ɗo gelori 100. A anndi jakka ko, anndi ɗum ɗon no wayi si ko yiitere nden, yiitere nden ɗino ittuɗaa. Ma juɗɗe ɗino, ma koyɗe ɗino. No jogii valeur. O wi, haysu nokku awjaba, l'islam o waɗɗini, fi itlafiha, tilfugol waare nden, diyatan kamilatan, diya timmuɗo. Wa dhalika, ɗum ɗo, li azimi manfaatiha, ko sabu mawnugol nafoore waare nden, wa jamaliha, e ŋari waare nden, wa waqariha, e mokobayaagal ko waare nden jonnata jom waare nden kon. Waqar, teddungal mokobayaagal miri. Wa qad amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi tawfiriha, Nelaaɗo yamiri njalɗingol nde, hebbingol nde, wa ikramiha, e teddingol nde. Wa naha, o haɗi, an halqiha, e fembugol waare nden, wa qassiha, e mekkugol nde, wa ta'addi alayha, e jaggutugol hoore mayre, itta fes, e waare, dane noon. Lanseeti umno ɗo, ɓe fokkiti ka juma. Ha? Ƴetta lanseeti o, regila waare nden, yaa ka juma. Kono ɓurɗo ɓe anndaa. Kamɓe sikka jooni ɓe na, Allah ko labaaɗo, mo yiɗi ko labaa. Ko addu mi labintinno. Gaba labintinno gongol. Woya, peeñu waare nden haa moƴƴi, a waawi wulgol nebbam, ɗan koɗo haa moƴƴa, ɗon haray ko ngari, inchallah. Ko, yani, ngari, jogagol ngari kin, ŋaringol ngol, koko sharia o wii ɗum ɗo ko, ɗum ɗo ko ŋari, ko ɗum ɗon haana wiyeede ko ŋari. Wonaa ko enen tun moƴƴinde wiide ko ɗum ɗo woni ŋari. Idan, ɗum ɗo no holli wonde waare nden ko nde acceteende. O wii, "Fa tabban li qawmin", halkaare wonani yimɓe, "harabuha", wonɓe haɓude nde waare. "Wa atadaw alayha", ɓe jaggiti e waare nden, ɓe tooñiri waare nden, "bi halqiha", fembugol nde, "wa izalatiha", itta nde fes, "min wujuhihim", e geese maɓɓe. "Tashabbuhan", ka nanndintinnagol, "bin nisa'i", e sonnaaɓe ɓen. "Wa tashabbuhan bil kuffari", e nanndinagol e heeferɓe ɓen kadi. "Wal munafiqina", e naafiqiiɓe ɓen. E sonnaaɓe ɓen, si a jooni waare alaa fes yeeso makko ngon, molet. Si a wañi taw, a maƴay taw ne, ko gorko ni ka ko debbo. Kono so a yehi waare tun, woɓɓe ko ni ko fembiri, ko, yani, ko nanndintinnagol e ayɓe diina. Ɓe tawata, a yiyay no fembi ɗum haa moƴƴi. A sikka yaade sukulu fuɗaali e mum. Yanno ina, yanno. Ko ɓe ɗo fini. Ko civilisation ji ɗin. Yaadi porto on ɗum woni gertude. Yaadi ɓe, non. Kadi ko yimɓe kadi waɗirayno. Woɓɓe ko anngal anndu. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e julɓe ɓen, ko anngal ɓe annda. Yeetaaka haa hannde, nanaali wonde accitugol waare no moƴƴi ko sunna. Nanaali ɗum haa hannde, janngaali defte. A janngata, heɗataa ko janngu. Kono no anndirta. Hannde kadi koko yii no waɗee o. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko non ɓe waɗi. O wi, kono woɓɓe goo no annditirta ko tembe. Wa tahawwulan, e waylitagol iwa egga, mina rujulati, iwa e ngorankaagal, wa shahamati, e mokobayaagal, ilal muyu'ati, yaha e muyu'a. No sonnaaɓe goo gerta non ka, yani, no ɓe yaarata non, e no ɓe waɗirta non fii pooɗugol gite worɓe e maɓɓe. Meyya. No min jooni no sonnaaɓe no ɓe yaarata non. E tawa gorko tigi, jon soobeejo no yaarata e naa gorko. Jooni non, ko, nani ko wattugol hoore mum debbo. Karaɓiɗɗo, ko ɗum o faali ɗo. Wa hakada ko waɗi woɓɓe e maɓɓe ko ɗum, jooni feƴƴiɗo woɓɓe no wiide itta e awra mum on fes, jooni watta awra sonnaajo. Kañum ko Allah tagno ɗum waɗi ɗum gorko on, ɗum hawranaa ɗum. Tigi on faala wontude ka sonnaaɓe ɓen to. Sonnaaɓe goo kadi ina noon, min no Allah waɗi mi sonnaajo, no nano mi faalira. Jooni min mi wonta e gorko non. Jooni woɓɓe no waɗde ɗum, ɓay technologie o jooni, e Allah newni yo technologie o no waɗde ɗum waɗa, iɓe waɗde ɗum. O wi ɗo, yuqda alal mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. O wi neɗɗo e ñalormaaji jarrabuyeeji, si jarrabuyeeji yani e neɗɗo, wonde yaha yaha ka o sendida e huunde. O wi no ñaawe e hoore neɗɗo e ñalormaaji jarrabuyeeji yandi e hoore makko, hatta yara, haa o yi'a, hasanan, ko moƴƴi, ma laysa bi hasani, ko tawata moƴƴaano. Moƴƴaano fes, kono kanko yani o wi'a, "Ah, ɗum ɗo ella alaa, ɗum no moƴƴi." Hakke ko tawata jarrabuyeeji ɗuuɗi. Mo aduna nokko to o wi, "Wala garwa fi anna nisaa tarajjalat, walakinna ta'nitha rijali ajibu, ma ɗum garibu." O wi, "Ngalaw alaa, si sonna ɓen faalama wontude worɓe." Sonnaajo yehi jooni ka docteur ɓe inni, "Min, mi faala yo mi sandure awra an on jooni, mi watta wona gorko min kadi." O wi, "Ɗum na ngalaw." Bi maana, enen fof no faala wonde rewɓe, worɓe. Ko ɗum ko Allah subhanahu wa taala accidaade e suɓagol sexe on, ko ɓe suɓano hoore mum kon. Fi kala jooni ka médecine ɗum ɓe waawi yiitoyde ka awdi toon, annda awdi ndi ɗo awdi ko gorum ɗum ɗo ko leydi ɗum jillindira. Ɗum no moƴƴi, sabu na, si tawi no hara ko enen suɓantono hoore meɗen, ko jiiloto kon, haray no sonnaajo no metti heɓude. Hee, haray no, ko sonnaaɓe waɗayno haa troisième guerre mondiale e quatrième e cinquième fof ko waɗayno. Si tawi no jooni hara wonno ene lagiri ɗo fof ko sonnaaɓe 500 woni. Sikkuɗo ko wonata no gere. Ede ɓay hay sonnaaɓe ɓen jooni, sabu maɓɓe ko ɓiɓɓe worɓe tun ɓe jibinta. Enen ko wallahi ko joom mi jibini. Min kadi tasi Allah hokkata lan gorko. Hara ko on tigi lannditano, fayda. O heɓan dow worɓe njowo njeego, so heɓay jiwu gooto. Amma worɓe kay ɓe nganndi Alqur'an sifanike en. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ɓay kanko o moƴƴo, o waɗi ka ɓen, o jonnay ɗum. Idan ɗo, yahugol haa tawa, bi maana maandeeji ko Allah waɗi kon, waɗani gorko. Tawa ko yo ittuni ɗum fawaarijuuji maandeeji ɗi fof o itta, tawa kanko e debbo huunde ko ɓe serti alaa. Ɗum ɗum ko jaasa. No woni hannde, zaman on wayno. Ani ko jarrabuuji ari e meɗen haa jooni ko maana ko wonno moƴƴa, ko jooni en yiɗi wonde no moƴƴi. Kono waɗi, si huunde a yiɗi no sownu o, sownu, sownu o, sownu, oɗa no waɗde, oɗa no waɗde, no ɗa, no ɗa, no ɗa, no ɗa, yaha, tawa hannde kadi, ɗum ne anndi, non, non, ça c'est naturel. Ani ko noon piiji ɗin hari law. Si innama jiwo heɓi fat, ɗum ko jonnondirte ɗum, "Ee, a nani ko mi nani? Jiwo Ceerno kaari en o, ka misiide kaari en, ko neli ni." Ka wayi ɗum on tumaati hari ɗum fayda a wi'ay darngal ngal ko jooni, hakke ko ɗum hulɓini. Kono hannde ɗum no jogindiri, ɗum no hulɓini. Hannde ka ɗum alaa toon ko ɓayda ko ɓen noon hersi. Jooni, hari law, fembugol gorko, fembugol waare, ɗum ko ayyibe ko wona ko fayda haala hay rewɓe fof no sappondiran. Gorko de yaha, ko gorko ni kanko debbo. Taway mujtama on, waɗi on jaɓantaama. Si tawi jooni, wi'en, e nder guluuji 10 fof, ko wa tato yi'ata no fembi waali. Masala, e nder worɓe buuɗi 10 fof, tato yiɗa no fembi waali. A kilay, hay sa fala fembude, a fembata. Nde no gasa sa fembi, ɓay sonna ɓe nani no jomba, fembuɗo waali jombata o. Kono so tawi jooni e nder buuɗi 10 fof tawata ko acciti waali ko yimɓe jowo fay. A taway, sa fembu ko woni nan fiya. Ko ɗum o faala wiide ngol gimol ɗo. Si tawi, yani, neɗɗo no ñaawe e hoore makko, fewndo jarrabooji ɗi ɗuuɗi, o yi'a huunde nde moƴƴaano, kono o sikka no moƴƴi, o ina no moƴƴi, e ɗum problème alaa e ɗum. Ko ɗum hannde, ko ɗum fewndi, waɗi ayɓe l'islam ɓen, ɓe fof, ɓe wiyataake ɓe fooli fes. Kono haa jooni piiji ɗin, ko kamɓe woni fewjude nan. So a wii naa ɗum, no gasa wona an kadi naa ɗo. Naa ɗum, awa naa ɗo. Ɗaɓɓu ka yaara. Fa yajibu ala haula'i, no waɗɗi e ɓee ɗoo, an yuraji'u rushdahum, nde ɓe yiltitoto, ɓe artira peewal maɓɓe ngal, ɓe ndarta peewal maɓɓe ngal, wa yuhakkimu uqulahum, ɓe ñaawira haqqille maɓɓe ɗen, ɓe ñaawira e hoore maɓɓe haqqillaaji maɓɓe ɗin, wa yuti'u rasulahum, ɓe ɗofta Nulaaɗo maɓɓe on, wa yuwaffiru lihahum, ɓe njanɗina baye maɓɓe ɗen, ɓe acca baye maɓɓe ɗen ɓe njanɗa, allati ɗen khalaqaha Allahu, ɗe Allahu tagi, jamalan lahum, ka labingol ɓe, wa alamatan, e ka waɗugol maande ala rujulatihim, e ngorankaagu maɓɓe, teddungal maɓɓe, kohoyaagal maɓɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsuku en nanugol gondaaɗo maaki ko faama, gollitira kadi. O tabitina en e hoore diina, e hoore peewal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Woɓɓe lanndi ɗo, si tawi goɗɗo yalti e diina Islaamu, naatoyi e diina goo, haray si o maayi, ko honno haray woni ñaawoore makko fii siɓɓe makko ka ƴiiƴan, si tawete wattingol mo ka? Ɓee ɗoo ko lanndii ɗoo, ɗum ko fonnannal ngal? Oh, non, non. Ngal ɗoo no de. Fii mo yalti e diina. Ngal ɗoo ko feere o. Abo. Abo. Ɓee ɗoo ko ɓe lanndii, si tawii neɗɗo yaltii ka diina Lislaam, o tawtoyi woɓɓe goo e diina maɓɓe. Woni ka chrétien ɓe o yaari, woni ka juif ɓe o yaari, woni ko ka bouddhiste ɓe o yaari, woni o yahaali e diina e huunde. Jooni, si o woni haa o maayoyi e ɗum, haray hakkunde makko e musiɓɓe makko julɓe ɓe o acci diina Lislaam ɓen e juuɗe mum o yehi, haray ko honno ɓe wattinirta mo? Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ta Allah watta Allah jarribor en ɗum. Yaltugol e diina Lislaam, naatoya e diina goo, ma accita hara naataali e diina e woto. Ɗum ko tanaa mornaaɗo fii kan no waɗeede. Ko jarrabuyee. E yo noddite ka diina. So naatiti, alhamdulillahi, Allah ko yaafotooɗo. Ko ɗum waɗi en nodda o Islam. Taw o yeeyi teddungal makko ngal, o yeeya ndimankaagal makko, o yeeya teddungal. Jarrabe mo Allah, yo Allah dandu en. Ɓe jillindiri ko seeƴata e ko ɓuumata e ko nootitotoo, ɓe moƴƴiniri ɗum haa wano kaari soo en no gerta noon fayda. Ɗo, ɗum ɗon kadi no lunndinaa ɗo wiyata. Tammun ɗum, amgol ngol, yani ɗon on kono mi alaa on no min sifora ɗum ɗon. Ɗum ɗon hara ko wiyeteeɓe dey no wakkilii, no buumi ma, no tiggi, no wiyeteeɓe ɓee ɗon ko sonnaaɓe julɓe sunniyankooɓe ɓen ni. Nayi ɓum ɗum, haray ko heewi ko worɓe no nder ton, woɓɓe ko filmooɓe, woɓɓe ko ɗum, ay ƴettotooɓe, ko ɗum ɓe faaminta, ko ɓe jogii appareil, ɓe jogii ɗo téléphone, ɓe faaminta ko filmugol. Tawi ko ɗum yaata kadi sonnaaɓe tun woni. Hiɓe amude fewndo ɗon mo ɓen no weltii no gera ko faala dimba bimbi ni mum yaa ko ɗon an filmata naɓa ɗum, bugoɗaa ɗum Facebook na ɗum. Ɗum ɗon, ɗum no fof ko ɗum ɗon. Na joomum ɗum, jooni no woodi woɓɓe, kamɓe kadi ko ɗum ɗo woni métier o. Ɓe ɓe woni ko ɓe luwoyteeɓe déplacement 500 000, 600 000, 700 000, 1 million. Mi jogii galli maɓɓe, saake noon, saake, saake. No ɓe feƴƴitini fi ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum Lislaam laayi e duniya. Lislaam newnataa ɗum fes. Si tawi noon ko ɗum naata no itaar, ko ɗum waɗata noon ko law, hara yalla la, ɗum ɗum wonaa ko harmi. Lanɗo no ɗuuɗi, zaman on ɗumantike mi ronki. Ko goɗɗo Goɗɗo faatike e ɗee Ko ɗuma goɗɗo faatiɗo e quartier o ko neeɓaali, ɓe yahi ka imaamu on holliti, ɓe ko jumaare nde feƴƴunde ɗo. Ɓe holliti jooni Qur'aan on janngaama, anniyaama ka janngugol, yo baraaji ɗin hewtu Nulaaɗo on, Nulaaɗo kadi hewtina faatiiɗo on. Buy uggini kono ɓeyno. Ani no woni ko transfert gol. Yani jooni janngen ɗo Alqur'aana, ɓe wi ɗo noon ko goɗɗo maayi, Alqur'aana janngaama. Woɓɓe goo inni ɗon haray ko yo baraaji ɗin yo ɗi ƴettu ɗi watte sooke ɗe Nelaaɗo. Hara ko Nelaaɗo hewtini ɗum o faatiiɗo ka teddungal. Yani ɗum no waawi wonde. Yani yimɓe ɓen ka haqiiqa, saratan no muusi. Kono ko muusi woni lekki ko muusi. Ɗi bid'aaji wonaa ɗe waɗeede. Mo bee no faalaa waɗde goɗɗum wona ko ɗum ɗo ko kanko naniraa ɗum ɗo. No wayi jooni wa joom isiiji ɗin, mo bee no haɓɓiti waɗa e fii hun kesum, fii pooɗugol gite yimɓe ɓen e pooɗugol e marchandise mum on yo marche. Ka, si on ndaari moƴƴinooɓe otooje ɓe, ɓe anno Maybach, ɓe no waɗde ɗum ɗa, ɓe no waɗde Rolls Royce. Mo ɓen moƴƴino oto al min wiya min sifa ngal ɗo alaa ko ɗum ɗo yeeɓu ɗi ko ɓen ɗum mari ɗum. Ka bid'aaji kadi ko noon yimɓe. Ko waɗugol piiwniiɓe hee ndaara ɓe ɗen ɗo ganda ɗum ɓay hay ɗum naani goɗɗo wolata. E kadi ɗum ko jooni si, yani, weltingol musiɓɓe mayɗo o. Si innama jooni yeeɓe ma kono hee wuri ko Nelaaɗo watta e soogeeji mum baraaji ko janngaano ko kanko tigi jonni mayɗo o. Alhamdulillah, yetti Allah. Enen ko faati ko men ɗo. Ko Nelaaɗo tigi jonni mo baraaji ko janngaa ko. Ɗum alhamdulillah. O anndi mo jannga men taɗa en de. Mo jannga men taɗa en de. Aslan enen ko honto yiiɗon e deftere sellunde wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam musiɗɗo makko faatike, ma sahaabaajo makko faatike, o inna o janngen Alqur'aana, ma waɗe suuratu Yaasin. Ɗum addan en. Walla ɗum yiyata deftere sellunde. Ene Nelaaɗo siɗɗo mum faatanooki, sahaabaajo makko, giɗo makko faatanooki, fewndo makko faati. Enen, o yiɗaa ɓen kanko, ko enen yiɗi siɓɓe men ɓen, ɓuri ko Nelaaɗo yiɗi siɓɓe mum ɓen ko. Ɓay tun no newinoo ka o waɗa, kaa ko enen en hunji Qur'aana, ɓuri ko Nelaaɗo hunji Qur'aana. Kaa eɗen anndi ko moƴƴani mayɗo ɓuri Nelaaɗo. Ray woɓɓe goo waɗiri no anngal anndu. Ɗum jaama kono ɓay Allah waɗi jooni deftere ndu feññinde, karamokooɓe no feññinde, yimɓe watta yila, jaɓe. Ko ɗum tun nafata en. Kala ko waɗirɗa sabu anngal anndugol, a anndoyi a acciti, a nanngitirta. Bal Allah yiltay kon ko wannoɗaa kon fii kala na laawol non, o watta fof baraaji o jaɓa. Ay mo anndi ko waɗirɗaa ko anngal anndugol, ɓay a anndi tun a jaɓi. Kono wi'ugol, "Non, menen hakkilana men alaa ko ɗo wolta, menen ɗum ɗo ko nii ko gila Ceerno kaari en, gila Alhaji kaari en, gila Almaami kaari en." Wallahu musta'an, torki Allah yo Allah hawru en sawaaba. Hara seytaane ɗaynaali en, kala ko watten ko tawa en jogii daliluuru no tiɓɓi tes. Hara ko ɓaawo Nelaaɗo iwtirɗen, ko Nelaaɗo wannoo ko waɗen mbewu ka o waɗ, hadden ka o haɗnoo ɗon. Wa jazakumullahu khayran.